rafi laawol moƴƴol ene teska e commune bo Bandegne mo ganduɗa o emo huufi ko wonata 74 gure e amooji 6 ɗum noon taki faggude dongre mbaworde ene laaƴi no feewi ha taki ardiɓe ɓe commune o ɓe jekkiti kongi mabɓe gam hollidde laamu ngu wonde yonti hanti ndeɓe ɗumen ngol pewnanta ha commune o natta wirnade ɓuuri won caɗele hande seɓe ɓalminani en amen gollol ngol immota ngol gewul faade saare daw daw ɗum yaltinta amen e lobbuɗo ndumin ñooki gam ko remate ko ina ayne ɗo wawa yaltude aduna o fo wawa ɗum yi loolu képp dong mooy soxla bi nga xam ne bu ko askanu Mbawor so on ɗon haaju ñawdama wayino ko haajuji Mbawor fof ñawdi askanu Mbawor janggoore yépp peeje paayodinɗe bawɗe tagde sukaaɓe nokku o daña golle ene jeeya e ko mairie o fadata e gouvernement kesa o dawrugol sukaaɓe ɗum hande ne sohla ɗum wadde forage ji gadda ɗum yimɓe ndema ndungo e ceeɗu ene gayna gaynaka moderne e gaynaka sawo fof renda e nappugol fof ɗum yaara yeeso ɗum da ene jeeya komi ɓuuri sohlude hande ɗen ɗon caɗele noon takani maire commune o hofde juuɗe makko sabu o waɗi golle mawɗe to banggal cellal ndiyam kono kadi to jangde sukaaɓe to ha taki Bandegne naaɓe mbaɗi organisé ñalande mawde ɗon e dinguiral wuuro he gam ruttude ɗum teddungal e tawtoregol yimɓe hewɓe immorɓe e kala banggue waɗi ɗo maternité ji ko tolnoto 4 e postante ji yokki doole heeɗi soodi ambulance ji e banggal ndiyam ɗamde gore ɗe foof hande ala hen mba ala ndiyam si tawi ko école aji ɗi woni éducation on manam hande kala parent d'élève gonɗo a sodata fourniture Bandegne noon ko commune jeeyaɗo e arrondissement mo Ndande FALL département mo Kebemer